yen julmu kewɗe yalla hokken hawrude oɗo sahaa mo huuri yen julmu huuri yen julmu kewɗe yalla hokken hawrude Amadou Amadou Big Welta ngam ɗum ka connaisseur noon mbaɗa e tantar jantan alhamdulillah moɗo lingule mbaɗa e bone tafki noon ayde min kam mbaɗa ñiiɓi tan min kam woppam ɗo tan e grillage o mbaɗa hobo tan Amadou ala ɓerɗum yidde wayre kel lefta julde tef an kay ala e def waɗi waji waɗnoni waji goto ko dañɗa gooƴi wala jawdi ndeysaan ala o dañi jawdi wala gooƴi ala gooƴi o yeehi jawdi o soodi gooƴi o soodi gooƴi wayga wala ko jeyɗa minen komi jogui gooƴi ala jawdi a jogui gooƴi so ala client ƴakka a yeewi jaɓeɓane sodu ɗo batte falso paquet sir holon hen mago aɗa winda tan kanko ko ñimmami ko de mbaɗa winda kay Amadou rande foti hewde de mbaɗa winda kay Amadou ala probléme mbaɗa winda kay après inchallah e wiide eyyi Amadou an kam ñande fof ka garamɗo paquet nawate ñande fof paquet pimatat sigat moƴƴani mais wonno jiɗno ko yaltude jiɗno ko mbannami duwaw tan yalta nacci goppaɗo ala saw waɗoɓe ɗum joyi fof mbaɗimo ala e sago ala saw oppi minat tan yeeyi ñande fof paquet lega gana toon soɗo ɗo ñande fof paquet enquête a oppi simme woni mo oppi yeede simme amoɗa a yiɗano pima mi yiɗanama goppa simme mojo billahi mbiɗa ceerno moɗo an ka haajide an ala wona min kay ɗo tom yolle yo ɓeyde eyyi ala Amadou sa oppi kay mi natta hey i an kay min kay ɗo tom yolle yo ɓeyde film gandu sabattino filmde mam film ko woni ɗo ko fof ide wano yen julmu kewɗe yalla hokken hawrude oɗo sahaa mo huuri yen julmu huuri yen julmu kewɗe yalla hokken hawrude oɗo bakkiraji ɗiɗo foti hettino bakata yeeto eyyi atti hewde gortaji ten heddi wadde momi ko sisto waɗi yo addu 100 waɗi mamo ƴona 100 woni temedere eyyi eyyi an noon an min a foɗanɗo min mi anda foray min de mi ronki wowdema min nanani foray ene sa waɗi habitué hunde tan han kadi ko ɗon wayi man kesuji warga ɗi wona wonno ko 70 eyyi 70 wonno wona eyyi donc yen ɗo ko 5 ustima kay ustima no fewi ustima no fewi wona joyi woni 5 eyyi joyi woni 5 eyyi carton ngaji joyi heddi carton ngaji joyi ɗum ɗo garduno eyyi kañƴi gardi en tout fof sa miiji ɗum ko hedde 2 millions 50 mille eyyi hay ɓoccoɗɗe kadi ɓoccoɗe yo wat commande ɓoccoɗe kam tablette goto heddi ɗo te rende biti ko kam no fotmin fodde wadde somo yimɓe joni omelette tan mbaɗat bon ceerno Mody mais voilà tu as chuté hein ko woni siti ko woni siti tout wonno ko 6 millions eyyi n'est-ce pas mois passé woni million ngaji jeegom eyyi mais après en ɓeydin hen bagage n'est-ce pas eyyi ha tiddiɗen ɓeydiɗen euro espace eyyi donc oɗo instant gonɗa koye 3 millions 50 mille mais marchandise o tagui mbaɗa yawa ɗum marchandise gasan taw an kay taw biti koko vidduno gara tawaɗo contreplaqué ji ket mbiya kam ka baɗo sit ade biti ne heewi marchandise kay machallah ɗum ko a yiiɗo sit mais an aɗa kalta kone famni ha min bo mi wiyanima haala sit aɗa min ko mbiyanmami ya wallam joom suuɗan jibini a majjano ko reedu wonno ay min mi haalantama probléme biti kam gonɗo an paɗe an fayit aɗa haalnami ɗo indeji ma maɗi ƴiƴama an ko innuɗa ko timmiɗiɗani ha an ko mutmama tawa innude même pas inna année aɗa inne hen 2 fois ginna annin holo jeeyi innut holo jeeyi innut innu annene wona ɗum ɗo ƴeew ko mbatta ko noon an hankkadi ko yam jeyɗa te ɗum ɗo moƴƴani an ene wawi taw moƴƴama mi moƴƴani debbo cellal ɓandu makko est ce que ne rokkimo ɗum neɗɗo de ko duyɗa Allah waɗa ay ko mbatta ko an hay sinno an ala e ma probléme y a pas de conséquence mais e debbo moƴƴani e makko ko bonnate makko moƴƴani cellal ɓandu makko 8 mois fo ya innu ça c'est pas bon famde Allah tagiri femme pour jibin Allah tagiri femme ko pour jibin min noon ko yettere Allah ko Allah rokkam ko mi debbo jodi duuɓi sappo e ɗiɗi ala ɓinguel
hay leggal yanaka galle ma an tilla ila hollu hay reedu bonno mima min jom sulma meeɗa dañ min haɓaram innut Allah walli kam mbaɗa jibin wop mi jibin eyyi joni seemo wona mi wallatno wona ko mballumami nde ɗo inde kaw kam min fof ceede ɗum kono nde ɗo inde hay ɗum fawantaɓe ko jinɗa ko ɗum tottama inniraɓe saabu mi wawa fawde fof 8 mois waɗi inni Allah nan ɗo ɗe tan wawi no moni Allah nan ɗo wona on tan on ɗo oɗo ɗi 120 000 ɗi ɓooyi ɗo de eyyi sohna ƴettuno 120 000 eyyi ɗo e temere heddi a warate mami yim sohna client non a famat ɗo ruftat a famat komi joguiɗo probléme oɗo saaha ɗum tagi réglomaɗa waɗa ɗum accéléré 120 000 ɗiɗo lijji ɗuma mois passé ko min mbiɗa an kam an gila sohna ummi nder faran an kam o wallanima ɗo e kalis non min gon koye liggeya kalis jano ɗum ɗo wona min jeeyi comme tottito wata marchandise uji janani mam haalam anne janggo e jam sa dañi haaju kona yaata e sohna aɗa woni haasi liggey ma kam taw gom mi haawi hen ɗi 50 000 ne ko jahat 50 000 holɗi 50 000 nan ɗo ene reste à payer nani bindi maɗi hay goto a famde ɗum mi janggani min kam diine mo jiiɗa ɗon fof diiɗol fof ko noga ayi ay ko wona kam ɗo indema ndede anani mina o kam hatte min o kam hatte innoto ala kam hatte jibin ha équipe nationale aɗa tan kay big weltare won o woni hewde haar kam guinnowo joom suudan koko dañi ɓinguel mbaɗa yiiɗi innode omo wara kam ɗo e haala heew an ceerno woni eyyi an mbiɗa ka ginno kadi mbaɗa inn mbaɗa haalnama mo wiya kam nangam sanga o kiita mi an ceerno woni an foti wadde planning de planning hol noon planning famille yam amad ƴewno kaldirta e yam noon ko walla tappeɗa an no jibbirtani wurtu an lebbi tati fof mi anda ginnuɗa joni timi lebbi joni amadou so neɗɗo sa wonde dokke Allah ɗum fof ko dokke Allah Allah rokki kam mi jabri Allah gani an rokka ko hay goto rokka i ɗum ko haajuji moon mimi eyyi eyyi mimi yettata Allah warde sugar tohnomi e goto paquet simbi goto paquet malboroté e wargue suga silla ƴewnam carnet de caggal Amadou big weltare ko mbinumi big weltare o Amadou big weltare koye réglage min goni wonmo totur yimɓe réglate mi ƴewan joni ɗum fo jogoɗa yimɓe o woni ɗo ko 150 150 150 000 capantati eyyi wona nen capantati ujunere nda o to lewra versant taw wona nani eyyi joni na tan wargue sugar ko mbimami ko eyyi hami yaha hami waɗa goto ko mbanmi récupére ɗa anara anana mbimam ko hande koye réglage min goni mais an kalɗon hande ma mi wawa gam ɗum ɗo hande gara mbiya mi wiyata 150 mil anen noon dañirra surprise noon dañirmi surprise hay min ko piltono tawe to ok père wonɗum 150 mil moins 400 mil ça fait combien égal 250 250 ɗo mama hen dañi jaw joni anno mbatten soit mi yahaɗa gueɗi waɗa ñaara mi watto récupére 400 mil sonare mi tottuma 150 mil toƴetta 400 mille i 400 mil nan e leydi ndi mbeɗa yaha to heewi gueɗal magadene 400 mil Allah jarama jarama 400 mille uƴƴi noon kala joguiɗo carte d'identité no wawi dañde 400 mille ko ɗum nde nani min nde mbo jogui carte d'identité ko min kam sénégalais pur sang jeeyami ko hoore fonde wona kam jiɗɗo balla kam saɗa yaha joni jaaden toon min mbo jogui toon 400 mille sénégalais ɗi fof mi nani waji o foti sénégalais fof 400 mil wallahi ɗum ñimmi addoy miije hen ko jehen ɗum kay ala ardarnomi ɗo an ardarnomi ɗo amin jaa ande to paɗa gueejo way ɗum mbatta jeeyi o a nanan ko wima ɗo ko to Ali Sall bon an jeune homme ouais 400 000 de kalda holto ɗi jeeya mais 400 mil affaire pétrole ana tinan lampaji pétrole ɗi pétrole wiyamen no ɗum ɗo gari ali sall to mon gar 400 mil an a yi pétrole pétrole ala mi nan tan ceerno moɗa yi pétrole a non nanir kay min koye kañum nan min kay lampaji kay nanno yeeyi haydara laaɓano nen on nan tan ndeno gaddi a 400 000 kadi mi dañi on fottude moni kala sénégal fof fottude 400 mil 400 mille Ali Sall wiyawa noon ko tagi jawɗo ɗum woni kay yaharo kay ko carton ko oɗon jogui hen ko laaɓi o an a yiyani pétrole a yiyani mbiɗo mi yi pétrole a yiyani ɗo pétrole yeeya tan nagga 400 000 min jii kay min jii biɗ holto jiiɗa ɗum bindam binda ala windude est ce que kollima ko laaɓi han mais sénégal goppe ni haala tan a nanat hunde laaɓanima tan nagga ko gonga
walla yidde wadde birni tan aɗa kasa 400 000 hunde nde wona no cikirton ni ha Sénégal hay sinen waɗi or walla hay sinen waɗi pétrole hay sinen waɗi gaz ɗum noon fof soit hutorede ko soit waɗen exploité noon soit addude kalis ha wadde pétrole yeeya taw ɗum fof min joma fou mais ko wona ɗum ko konko e hoore mo hecto yahay di eyyi o ñande yeehi wona o yeehi ko tagi waji ɓe nangganimo ɗo ɓe jab ko haali ko wona o yawnorama ɗum noon o ƴetti deftere enen fof wona ken juuli koye deftere Qur'ana timtoɗen o watim hen o wi konko de o tinani o waɗani ko tumre ko fof haydara o waɗani hen o fawi hen jungo makko mi yeeɓi ɗum a yeeɓi ɗum wona kadi kadi oɗon gandi ko juulɗo kadi oɗon gandi juulɗo kala ko haali fawi e deftere Qur'an ha gueɗa nanggata joni wiɓe o waɗi ɓe wiyoɓe konko o heeɓi ɓe est ce que ɓen a yiɗen mbaɗi ko waɗi pour wiiɗo waɗi eyyi ala mi yaani wona konko waɗi kanko waɗi ɗum eyyi min fof mais kamɓe ko tagi ɓe mbaɗa ɗum ɗo kala en tout cas ala fof so jimmi tumnomo kam ƴetti to jungo koye kamil wi woni watini ko eyyi joni onon dil kam wona joni onon ɗin wona mbino konon keɓoya est ce que oɗon mbawi wadde juuɗe monne ko mbiɗon on keɓoya ko gonga onon yeehi kadi ko bat ala Amadou kono wawa kono Amadou hande so jeni sattutam deftere fawta e jungo ma minan tan anan tan anan jogotno danda fon ayi Sénégal jiyon hunde nde haale e journal tan nangon ko gonga hade mon nanguɗo gonga yaata on keeɓi hen ko laaɓi des preuves par fable kadi tawa haade ɗum est ce que ne mbaɗi crédible information fiable ko mbiɗa o gonga tentuɗo ko Allah par ce que julɗo kam foti tan ɗuɗorade koye deftere ɓe Qur'an ɗe ɓayde noon komi julɗo mi julɗo mi yimo ƴetti jungo makko faye Qur'an o woni o wati o waɗati min mi jaɓatomi ha noon mi yiya contraire ɗum ɗon eyyi yo joni noon an ken ay kala ɗo ndewnomi mbimi o ƴetti mami ref toon mi wi o jognaka gorta adoro ala ana wi kam noon 150 000 ɗum yiyama ɗum ɗum ne gara ɗo joni joni 150 000 woni ɗum ko an jeeyi addu ɗo joni min 150 000 eyyi yoɓet julɗo o min dabinnomi koye 400 adduɗatan ɗo joni so addani ciru hon kom joddi watet juul ko woni ɗum noon mbiɗa hol min koye 400 000 ɗamin ɗon ɗum eyyi eyyi joni o yaari ni akkam dele ɗo e 6 mois walla 8 mois 6 mois e nde mayde yam kama e hakkude no way yo min kam poɗo yinude wona nani ko haali ko mais min jogade min warti tan min ɗuɗi koye 6 mois min jiɗi koye 400 000 ɗamin ɗon joni yaari ni joni sekonde tan taƴe salaire am mi miijaki ɗum arga a wawa